Neɗɗo hijju, o toro Allah rokka mo na'i ɗuɗɗi, ko o toro gesa, ko o nyiɓo wuro, ko o sooda moota, ko teegal, ko ina ndino. Kanko laamiiɗo hulɓe de o yehi ton. A'a, haaje makko, Allah ɓaŋta pulaaku, Allah hawta hoore hulɓe, Allah ƴetta daraja hulɓe, Allah itta hulɓe nder masiibo e boneeji ɗi ɓe ngoni nder. Allahu akbar. To a nani, kay daliila yaaki makko on ɗon. To a heɓti? Wato ko jeyi gimmi jooni jehen. Wato humneere gimmi o rokka yam. Humneere? To ko woni sirri humneere nden? Wato a nana? E woodi goɗɗum hijju ɗum o yahi. Hanko laamiiɗo hulɓe. Kanko laamiiɗo hulɓe. Na'am. Nde jaami o rokki yam hunde humneere, raneere tar e mayre, e hoto Kaaba. To no mi ɓellindiri hoore he nan min waɗana labbaik Allahumma labbaik. Ma'ana dow hoore, ɗawafi. E ɗawafi. Dow hoore. Allahu akbar. To kanjum gimmi mi so'o hokkan iri mayre. Yo, amin ma o meeɗi rokkuki yam wonde toggoore. Na'am. Ay no ɓornoriimi nde kawai heni yiimi mi yaafi iya ngal ɗon ngaya nga yahoto dow hayre ɗuma. Arafa. Arafa. Allah e Heni kawai ƴettumi juuɗe gammi ka du'a. Mbimi Allah ɓayta daraja laamiiɗo hulɓe. Allah yoɓa haaje makko. A andi ko de o yehi ton o yejjita e meɗen fa. O yejjitaani. Ay mo andi fecaare en. Haba. Wato biya hijju garay ɗum en kijjidoy. Ay ko ijiba he to en natti. Haba. Na ko ni wi'a to en je to jirgi wi'a ay ba visa, ba no visa, no passport, na ko yaali en. Ay en nder jiiba. Allah. Ay to en ji o welni dow korowal makko nder jirgi. Wurtino en daraja meɗen yaasi. Shikenan. To a nani. To mi yettima fecaare. Ay hanko Allah waɗini mo. Wato neɗɗo mo shahu. Na'am. Na'am. To fecaare mi so'oto wuro. To. Yawtake mi so'oyto. Madalla. Mi andi habaruji kori. Madalla. Madalla. Madalla, boɗɗum bo. To boɗɗum bo. Ma en kowniri fa. Madalla. Ɗi. To goro ma ɗum ɗo hori galla dilli don waya. To, to, to. Mi lili sukaaɓe kadi ɓe gejjiti ɓe cooda no waya. To hawon ɗon. To hawon ɗon. Yetti.